Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral jam bela hetto bela. Jamma bela wona laccire sanu sangela. Jamma bela kolli ñaañooji junnira. En ngarti jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ɗo e Dono Woɗaaɓe. Tawi eɗen ngonno e hiirde Pennduru Pullo. Ko e ɗum njiɗɗen jokkude, so Allah jaɓi. Galle o heewi yimɓe, kiraaɗe ɓallina, cakub cakub, jagguɗo ɗalɗo. Ko hiraande joom manga, hiraande Pennduru Pullo, lacciri e tew payɗo. Ɓe ngayni cahaandi, ɓe tuftiri ɓire ɗam, barduuji pawtaaka gila ɓe ngarti. Hay gooto hootaani, elle hay gooto yiɗaa luuteede ko jogori haaleede hannde ko, ko Pennduru Pullo jogori haalde ko. Ɓe ngayni ñaamde, wambaaɓe eerdini, fantango ina harto. Sahaa sahaa fof, nana fiyande gar, ɓiɗɗo pullo ummo wiya wambaaɓe, wambaaɓe ɓe mbiya naam. Joomum wiya mi hokki on duuɓi nayiiwe. Hannde noon ko Pennduru tekki fof mbiɗa roondi. Nana wambaaɓe ɓe tukko e leydi luuha, mbiya jagala jaga luggel joololi. Teɓɓiɗo korlal, hofo geenol juuta salifaaji daande. Pullo mo ñaamaani ko jigaaji mbari. Mbaara hiire jam pullam. Maabo fulɓe, piyanɗe e dille juulaaji, kolli wambaaɓe ina koɗa fantan, njaru e saygelaare, haa jamma jenki, Pennduru yalti. Gila ɓe ngarti ko naattunooɗo, o hiirtidaaki e maɓɓe, o daɗɗidaani e maɓɓe e hiirde nde. Fof o nulat tan, o liggorto ko peɗeeli. Gite ɗe fof kucciti e makko. O ari omo ñaaƴa, o heñaaki. Omo yaara sees sees haa o yetti. Wambaaɓe ɓe cowti luuhaali, o naati dingiral ngal. O wi, "Jam hiire mon." Yimɓe ɓe fof ɓamdi, "Jam tan, a hiire jam?" O wi, "Wambaaɓe, mi hokki on debbi jeeɗiɗi dewniiɗi, debbi jeeɗiɗi ɓireteeɗi, mbele mi ittan on tampere cippal." Wambaaɓe ɓe luuhi, "A jaaraama, jooni de a jaaraama debbo pullo. Jalla yo ndayma mbiltuno ndungu." Haa luuhaali ɗi ndecci, o jokki o wi, "Mi jaari banndiraaɓe am worɓe ɓeene. Onon fof on ngoppi golle mon, haajuuji mon e hammuuji mon, on ngari nootitaandu, on ngari nootitaade noddaandu am. On njokki hakkundam e mon, on kolli yidde, yidde heewnde doole, on njaaraama no feewi. Jooni heddi ko njeewtiden, yeewtere ni haaniino lommbaade hakkunde men. Walla ina waawi tawa won e mon ɓe yeewtere lommbi hakkundam e mumen. Kono ndeen hakkillam deeƴaano no hannde ni. Hannde, a yii hannde de ko hannde tan mbaawmi yeewtidde mon, onon kala, hay gooto mi diwaani, hay gooto mi yejjitaani. Onon fof mbiɗa yiya on, mbiɗa jogii haaju noon, haaju mawɗo mo mi waawana hooram. So on njamiri, mi hollira on, so oɗon mbaawi, mballon mi heen." Hiirde nde fof ɓamti, "Haal, haal, haal, kala haaju ma mo njogiɗaa." O wi, "Mboɗo yiɗi fereneede laawol tuggi ɗo haa Weendu Waɗaaɓe. So mi finii subaka kala e Allah, mi lootoyo toon." Yimɓe ɓe fof njungini. Sagar gooto ummi wi, "Mara annda Weendu Waɗaaɓe. A annda so a felliti ferde ɗo laawol haa Weendu Waɗaaɓe, ko ma lewa leɗɗe hurum Waɗaaɓe, ko ma liɓa caŋi Waɗaaɓe, ko ma kela pehe Waɗaaɓe. Kadi Waɗaaɓe ina nguuri maayaani." O wi, "Ko goonga, Waɗaaɓe ina nguuri maayaani, mbiɗa anndi. Kono miin fof e wonde debbo mi hulaani. Mata annda so a yii Waɗaaɓe keedi en e fuɗooɓe, ɓuri en ngalu, ɓuri mbaadi, ɓuri cuusal, ɓuri ɓinngu moƴƴaagu ko Allah e hurum alaa fof to fawi. Ɓiɓɓe fulɓe no mbayi heewde ni, leƴƴi fulɓe no mbayi heewde ni, no mbayi saraade ni. Ɗo hay gooto alaa hurum so wonaa Waɗaaɓe. Onon mum hay gooto e mon suusaa oornude e ladde maɓɓe. Hay gooto suusaa yarnude e weendu maɓɓe. Hay gooto suusaa rewde e laawol maɓɓe. Kono miin ko mi jahoowo, ko mi dewoowo e ladde he, ko mi jaroowo e weendu ndu. Mi rewata e laawol maɓɓe noon. Ngol ko kamɓe lewi, ko ngol tan ɓe njeyi. Ko heddi ko fof ko ɓe renndaaɓe, ko ko enen e maɓɓe ndendi. O dulñiti, o tinti suudu makko. Wambaaɓe ɓe ngoni e luuɓde haa juuri. Sagara goɗɗo ummi dari, membi rawaandu, jeyli mum dilli. O wi to Pennduuru woni? Bambaɗo gooto wi suudu makko. O wi nodde mo wara. Bambaɗo yehi noddoyi mo, jumpi hiirde nde, fayi to suudu makko to. Ɓooyaani o arti, omo ardi, Pennduuru ina rewi caggal makko, ina liiƴo. Sagara o ina dari ɗo goorel, haa ɓe njetti, Bambaɗo jooɗi, Pennduuru yetti mo, wi mo ko mbiɗa? On wi yo hiirde nde jokku. Janngo mbiɗa feran ma laawol faade weendu Waɗaaɓe, mbiɗa feƴƴan ma hurum Waɗaaɓe. Mbiɗa liɓan ma caŋe Waɗaaɓe, mi hela pehe Waɗaaɓe. O yecciti, o wi hol jaadoyam? Yimɓe ɓe fof ɓamdi, min, min, min. Pennduuru wi mo a jaaraama, jooni puuse hiirde nde, moni kala yo yaa fooftoyo. Janngo so tawi mi heɓi laawol haa weendu Waɗaaɓe, ko janngo njogormi waɗde hiirde. Nden fuseraaki so wonaa gertogal joggi. Yimɓe ɓe carondiri, ɓe naati e boluuji, ɓe njalti galle, Pennduuru heɓti suudu mum, leli. Ɗoon o woni miijaade. O fuɗɗiima feere makko. Haa jooni ende rewi laawol, kono omo anndi ko heddi ko ɓuri tiiɗde. Janngo nde ladde, ɗe leɗɗe, ɓe Waɗaaɓe, omo anndi najoore Fulɓe Waɗaaɓe. Gannde cuuɗinooɗe duuɓi 100 koko njogori suuttaade. Omo anndi o heɓi wallidiiɓe, sagataaɓe semmbolinɓe. Janngo silameeje e jamɓe ma mbarmin leɗɗe haa keewa, ma kuurtu ko wonnoo hurum Waɗaaɓe. Kono Waɗaaɓe pawndirta koyɗe tan ndeeƴa, dañan ko ɓe mbaɗi. Ɗum ne ko ɓe njogori waɗde ko heƴaani hoore gooto, heƴaani hoore ɗiɗo, heƴaani hay hoore 100 gorko mo alaa ko ɓe njogii ko, mo ummaaki to ɓe ngummii ɗo, mo ronaani ko ɓe ndoni ko, mo jeyaaka e Waɗaaɓe, mo wonaa njaatum warde, wonaa taanum bayal, wonaa ɓii dono Waɗaaɓe. Waɗaaɓe leñol kiinngol no aduna, leñol naywol ngol meeɗaani yeñde so wonaa hannde e ngoo wuro, e nde ladde, e o hurum jogorɗo huurteede janngo so yehii haa naange jaɓi fuɗde. Haalata ko dono Waɗaaɓe. Baabam maayaani, o wirni, omo wuuri, min mbiɗa anndi. O wondi ko ruuhu, o naati koye ndimaangu ɓaleewu, o woni koye nde ɗo ladde. On njii nde ɗo ladde e hurum Waɗaaɓe, nde ladde wonde ki caŋi nayeewi ki duuɓi 500. Ɗo les makki ɗo, ɗoon ngu ñallata. Ngu ñaamata so wonaa e kiin lekki, ngu yartotaako so wonaa e weendu Waɗaaɓe. Alaa ko ngu reenata so wonaa sirru men o. Ɗe pehe tati tammbiiɗe ɗe kodooje tati ngalu maamiraaɓe men. Heen feere ina dammbi ndiyam, ɗum addi ɗo meeɗa saɗeede ndiyam. Nde waɗi noon, feere nde ko udditiinde tan, ndiyam ardata kono njiɗirɗen. Ladde koko guɓi, huɗo koko fuufi, beeli koko keewi, jawdi fof koko morsi, ndunngu e ceeɗu. Feere ɗimmere nde woni heen ko jeynge. Nden koko udda tan. Ɗum addani en waasde sumreede. Feere heddiinde nde dammbi ko henndu, henndu heewndu, mawndu, heewndu doole, waawnde bonnude aduna o. Nden feere ko bannge tan uddita, mbele henndu ina doga seeɗa. So nde udditaama kayre fof, hay huunde wuurata e diiwaan he. Haa jooni haalata ko dono Waɗaaɓe, o haalanta ko ɓesngu makko. Ko ñalli ko hiiri galle Pennduuru Pullo ko fof ɓe tini. Ko kanko ni renndini ɓe jooni, kanko renndini ɓesngu makko, o wi won ko yiɗi haalande ɓe. O jokki, o wi ko min woni dono Waɗaaɓe. Duuɓi 90 ko nguurmi, mi meeɗaani haɓeede. Duuɓi 90 alaa fof ko mi dañaani. Ko mi jaarga, jaarga nayi, jaarga beyi, jaarga baali, pucci, bamɗi, hay dawaaɗi e gertooɗe. Ko mi jaarga ɓiɓɓe, ɓiɓɓe 11, ko gooto tan ngubbirmi junngam. Adunam fof waɗaani caɗeele. Fulɓe fof tinii kam, kulii kam, kormi mamami. Mi addini Waɗaaɓe yeñje ko meeɗaani mumen ko. Eɗen njogii hurum ko deenaaɗo. e nder nde ladde. Caŋi nana toon, kiin caŋi dogare mum ko ƴiiƴam Mamam Jarga. E nder nde ladde, pehe tati nana toon, ko sirru men jam e bone ndendi heen. E nder nde ladde, ndimaangu ɓaleewu nena toon, ko Babam Bayal, ndimaangu ɓaleewu kurum, maale poolgu. Ko nguun jogori dartaade janngo. Duuɓi 90 hangu reena nde ladde, hangu reena ki lekki, hangu reena ɗe pehe, ngu meeɗaani worlaade. Kono ko janngo haaɗi, janngo ɗo ma nattu nokku waɗaaɓe. Kono kala ko wari haa ko maayde heen. Onon ñalloton janngo ko eggude. Miin ko ɗo keddotoomi. Janngo so naange muti haa jamma o woɗɗi, mi wontan ruuhu. Ruuham noon wonata koye henndu, to ngonɗon fof, mi abba on toon. Afo makko o heɓɓiti wi, "Baaba, aan de a meeɗaani haalande min wonde maama men Bayal ina wuuri. Kadi a meeɗa hollude min ngu ndimaangu ɓaleewu ngu mbiɗa hannde ko kanko, ko kanko ngu. Seydi minen min cikkata ko alaa ko min majji e iwde amen." O wi, "Eey, waɗi noon ko waktu mum heedaano, ko jooni ɗum yonti. Min mi anndaa baabam o maayi walla o majji ko gila mbeɗa yaara e balɗe tati e reedu neenam. Anndi mi ɓooyi haalde hakkunde makko e maamam Jarga, kono ko hannde njettinanmi on. Nde neenam belɗo ardii mo haw naati galle, o tawi ko maamam Jarga ina forlitoo muusalla. On wi mo, "Bayal, poolgu yani, kono en ngonaa daɗondirooɓe. Mi humaniima e belɗo, balɗe tati ngondataa caggal am. E nder ɗeen ɗoon balɗe tati, yo won debbo ma. Maw saw ɓiɗɗo, ko on jogori neemaade aduna on e kala ko immi e mum. Aan noon a woni asakal, so balɗe tati timmi, ma dawɗa wonta joftu. Ma en njiidu, enen ngontoyten ko ruuhuuji, ko enen ndeenoyta gannde maɓɓe, enen keddorto e sirruuji maɓɓe. Ruuhu am o wonata ko e lekki. A yii ki e lekki caŋi ki mbarminnoɗa, haa wali ƴiiƴam ko miin. Ko ɗum addani mi añde ma. Aan, ruuhu ma wonata ko e puccu ɓaleewu. Ngonata ko e nder nde ɗo ladde. En ngonta woɗɗondir, enen njogori renndude sago wooto. Ƴiiƴam men hawri e neɗɗo gooto. Ko enen ndeenata mo e kala bone beeyoowo e dow makko." Ndeen o gayni haalde ɗum tan, o timmi. Baaba wondi e neene balɗe tati, fini dawi ladde, haa jooni joftaani. Miin ko lebbi 12, caggal ɗum njibinami. Hay gooto e maɓɓe mi yiyaani. Kono ko neene haalni kam ɗum fof. O haalni kam ɗe pehe dow ki lekki, ki caŋi. O haalani kam ngu ndimaangu mboongu, ɓaleewu, ɓalewol kurum. Ndeen, sahaa sahaa fof, so yehi haa jamma jenngi, aɗa waawi nande hangu hija, hangu hija ko juuri e nder nde ladde. Nde keɓmi duuɓi 18, neenam maayi. Hay ɗoon cigaaji njuumi ɗoon seeɗa, ko baabam ɗi cikkunoo wuurdata yam duuɓi 18, kono wonaa kanko, ko neene. Duuɓi 18, neenam maayi. Ñande mum, ndimaagu ngu hijii no feewi, gila mural haa puɗal naange. Oon ñande ngu wayri hijje. Kono hangu ɗoon e nder nde ladde e les ki caŋi. Janngo ma banndiraaɓe men fulɓe ɓe njan e ladde men nde. Ma ɓe njan e hurum woɗaaɓe. Galle gooto waawaa haɓtaade aduna, kono ganndal ina waawi. Ma ɓe liɓ leɗɗe ɗe haa ɓe liɓa ki caŋi. Ma ɓe pellu puccu ngu, ma ɓe kel pehe ɗe, kono ma wonan ɓe boomaare, boomaare bonde. Yo taw noon oon sahaa on ngoɗɗi. Woɗaaɓe ma nanndit e henndu, eggooɓe, yahooɓe, artooɓe ina ngabboo durngol e ndiyam leliɗam. Kono hay batte bonaani heen. Gannde ndeeni en haa en ngari haa ɗo. Maamiraaɓe men mbaɗi iddi e ƴiiƴe meeci mumen. En njañi, en ngalɗi, heddi ko saraade. Moni e mon kala yo yaaru bannge mum. Oɗon njogii noon woɗaaji joyi. Oto mbaɗɗoɗe muk puccu haa arti noon e mboongu ɓaleewu. Oto nginnire hay gooto e ɓiɓɓe mon bayal, ngam bayal men fof ko asagal. Jibinte ko e tampere, mawnata ko e tampere, e tampere kadi ne maayata. Hoto peƴƴe caŋi, hoto kele feere ko nde waawi wonde fof. Ko pehe mofti sirlu men haa janngo. So oɗon ndawa, hoto ndumtoɗe henndu, ko min woni henndu. Kala to kuccinmi, kuccee toon. Jooni kaɓe fewnitaade, kaɓe tirde kaahe mon. Subaka law ko on dawooɓe. Ɓiɓɓe ɓe ñoŋti, moni kala hucci suudu mum. Rewɓe, suhaaɓe, ɓe puɗɗi heblanaade egguru. Galleeji ɗiɗi hannde mbaali ɗaanaaki e Sinthiou Diarga. Galle Pennduru Pullo waaldi Mbambarta, dille piyanɗe, maabo sagataaɓe fulɓe, kolli wambaaɓe, welnere, konnguɗi ɓutti mbele weltinde diwo mo dinndaani. Galle Dono Waɗaaɓe waaldi Wasiya, ciimtol lasli, njoortooji mawɗo mo duuɓi 90 e ɓesngu mum, cakkit koongu leñol kuurngol, leñol Waɗaaɓe, ngol jeyaa ɗo, jeyaaka ɗo, Allah addi ɗum ɗo e baawɗe mum. Ñande subaka gooto, sagata baasɗo kiitaaɗo, gaynaako gaynikintooɗo mo aduna mum alɗi caɗeele, ina dogi baasal, ina dulbi haa yetti ɗo, ina wiyee Bayal, Bayal Waɗaaɓe. Galleeji ɗiɗi ɗi njiidaa joomumen, suko debbo diwo jooɗɗo, jontuɗo, jontaaɗo, hono Pennduru Pullo, e gorko nayeejo galo, kafaaɗo, kulaaɗo, kormaaɗo, hono Dono Waɗaaɓe. Galleeji ɗiɗi ɗi njiidaa anniya, o ina fewja yo hurumɓe o iw, yo won potal, ko wonnoo kulol, yo wontu cuusal, mbele Waɗaaɓe ina natta hoonaade. Oya ga ina fewja yo ɓesngu mum woɗɗito, yo yah, mbele janngo so gannde nuskaaɗe deƴƴiniiɗe, ɗaaniiɗe pini, so bonannde fecci laasi, ina tawa ɓesngu mum woɗɗi, e daɗi e bone henndu, e bone ndiyam, e bone jeynge. Mbaalen e jam, Dono Waɗaaɓe. Dono Waɗaaɓe leliima, kono ɗaanotaako. Ko noon ni hay Pennduru Pullo jogoraani ɗaanaade. Hare suka e nayeejo, hare gorko e debbo, hare Waɗaaɓe e esum Waɗaaɓe, Dono Waɗaaɓe e Pennduru Pullo. Ko ɓernde waalde fof, joomum fina dawra. Pennduru Pullo waaldi ko ittude hurum Waɗaaɓe, liɓde leɗɗe maɓɓe, e helde pehe maɓɓe, ferde laawol e nder ladde maɓɓe. O fewji, heddii ko yettinde, ko hannde woni njoftoor makko. Waɗaaɓe naññi gorko makko, Waɗaaɓe ñaami coyri giɗel makko. O fewji njoftoor, heddii ko yettinde. Wadde hannde o wenndoraani, o findi koye ngori, o fayi mbalndiiji, o ɓiri, o daaƴi, o arti omo wondi koreeji makko. Heddii o findiniri suhaaɓe fulɓe ɓe gooto gooto, o sari kacitaaji, ko kanko dadi, liyi, sinci kala ciñiraaɗo. Haa yimɓe ɓe ngayni hacitaade, o wi, "Awwa, jooni dey heddii ko naatanen golle." Sagataaɓe fulɓe ɓe ngummi ndari, ɓe mbelni jamɓe, ɓe mbakki silemeeje, ɓe ga njogii petelaaji. Ɓe tiindi e nde ladde, ɓe tiindi e hurum Waɗaaɓe, Pennduru Pullo ina ardii ɓe. Hanki ko ñalaandu fuku hiirde, hannde ko lewre. O ñammini, omo anniyi dolnude, o teddini, omo naamndi njoɓdi. Ɓe njetti naatirde ladde nde, hay gooto falaaki ɓe. Pennduru dari yeeso maɓɓe, o wi, "Hade mon fuɗɗaade, kette seeɗa, won ko ɗum jinmi haalande on. Mbiɗa anndi won ko woni e nde ladde, oɗon nganndi kadi won ko woni e nde ladde. Nde tawno hay jeyi gooto, hay hurum gooto jooɗataako alaa paddal. Kala mo suusa yo ruttu gila jooni. Min ko nganndumi heen ko mami haalan on, wasata ni ko mi annda heen. Kono jottorɗe ma wood ko tawɗon toon. Mbiɗa anndi caŋi maɓɓe nani toon. Kiin ko hurum dewol maɓɓe, ɓe keɓri ko maam maɓɓe belɗo, on heɓri ko bammum jaarga, ko on sinci wuro ngo. Mbiɗa anndi e dow caŋi he, pehe tati nani heen. Ɗeen mofti sirruuji maɓɓe, ɗeen ndokki ɓe doole, ndokki ɓe ngalu e laamu. So en liɓi caŋi hi, en keli pehe ɗe, gasi, gasi haa laaɓi. Woɗaaɓe poti e men, ɓe mbaadi e men no peɗeeli junngo ni, raɓɓuru e juundu fof ko e junngo. Jottorɗe noon, oɗon mbaawi tawde toon goɗɗum, ngam hay gooto anndaa. Ubbe e liggeyaaji fof ina keewi reende hurum, ubbe bonɗe e liggeyaaji kulɓiniiɗi. Kala mo ɓernde mum waɗi cere, yo haaɗ ɗo. Sagataaɓe ɓe ɓamdi. Ɗo kay hay gooto yeddittaaki ɗo. Minen fof ko min heɓiiɓe. Kala ko woni e nde ladde hannde yiyan min. Min mbaawa nawde ɗe gacce. Wonde min kuli naatde e ladde woɗaaɓe, min kuli ferande mo laawol sabu peli. Alaa, ɗum kay nanata. Heddi holko jogori tawde min toon, walla holko jogori heɓtaade min. Kono minen kam, ko min yahooɓe. Kala jeyi mennooɗo wonde e aduna he, ko ni tan bonirta. Ma daña fellitɓe, hay so joomumen ngonat cottiigu, njeya pittaali mumen. Hay batte meeɗa ittude hay huunde. Sa yiɗi firtude ko wonno, ma cuusa pellira no ɓe sagataaɓe fulɓe hannde ni. Penduru woñi, worɓe ɓe naatani golle. Ɓe ina coppa, ɓe ina ndaasa, ɓe ina kalca, heddiiɓe ɓe ina perto, ina ndenndina. Ko juuɗe njawri leɗɗe, hono hojom, tawi laawol fuɗɗiima daraade. Waɗi jeyi ko hurum, so hurum huurtiima, jeyi natti. Hannde e o ñalawma, hurum woɗaaɓe woni koye huurtaade, te hay batte ɓe mbiyaani, hay batte ɓe mbaɗaani, elle ɓe tinaani. Duuɓi 90 walla ko ɓuri ɗum ɗo, hay batte weeyaani ɗo, so wonaa ko ummi walla ko jeyaa e woɗaaɓe. Hannde ɗum fof nani iwa Allah e feere debbo. Heewi ko debbo itti ko iwataano, heewi ko debbo suurti ko suurino, heewi ɗo debbo liɓi ko ñiɓino, heewi ɗo debbo bonni ko feewno, tawi alaa ko haɓori ɗum so wonaa ndewaagu mum. Sagataaɓe ɓe ina liɓa leɗɗe ɗe, ina njima daaɗe dow, haa ɓe njima bayngal. Haa ɓe mbiya, "Bayngal fotaani bonneede, ko kanngal aduna de pori duuɓi. Ngol hetta Jolof joli waalo, ngol wonti pucel mbaɗɗiimi. Wonti coweeri ndewnoomi, ngol ko ɓoggol mboɗeeri sampenda. Mbiimi so weli ko ɗiɗo nganndi, bayniiɗo e baynaaɗo. Ngel mo duusi giɗel mum noon maayeeɓe. Hedditiro miijooji, so bayngal weli noon ko ɗiɗo nganndi. Kuccondiri miijooji, junngo sori e les naafki. Cerɗiki noon ngoni gooti, ko heddi ko noon mi haalaani. Njokkitire miijooji." Ɓe ina njaɓa, ɓe ina njaabo, haa ɓe coppa, haa ɓe liɓa. Laawol Penduru Pullo ina ɓosa, ina ɓosira seeɗa seeɗa. Hurum woɗaaɓe ina iwa, ina iwira seeɗa seeɗa. Yimɓe ɓe fof ina cofti haa heddi Penduru Pullo. Ko kanko tan noon haanno softude, o wi ko njoftoor. O noddi ko jananɓe, jananɓe nooti momo. Njoftoor makko nani e juuɗe makko. Kono gila ɓe naatani ɗeɗo golle, ronkaama yo softu. Wondi ko golle ɗe newirino momo no feewi. O yiɗa ɗum, o yiɗa o newuya. Gila weeti o yiyaani hay gooto e woɗaaɓe. Hay gooto alaa galle maɓɓe, ellee ɓe pinaani walla tawa ko ɓe saliiɓe finde. Hay huunde alaa e mbalndiiji maɓɓe, wonaa nagge, wonaa neɗɗo, wonaa hay gool togooso. Maa taw ko ɗi oorɗi jamma, oorɗi subaka kam. Kono hay ɗum ina haannoo o nana dille majji. Kono hay batte o yiyaani, hay batte o nanaani. Omo anndi woɗaaɓe njebbilirta ko nii tan. Ngu poolgu weeɓirii mo. Won ko woni ɗoon, won ko ronki faamde, kadi o alaa pamminoowo. Haɗaani soppooɓe ɓe soppude ko coppatnoo, haɗaani salkitannooɓe ɓe salkitde ko calkatnoo. Laawol makko nana fuɗɗoo daraade, njoftoor makko nana fuɗɗoo iwde gaajaare, nana fuɗɗoo wontude goonga. Ladde woɗaaɓe nana natta hurum, ina fuɗɗoo wontude bele ndenndi. Kono Pennduru Pullo weltaaki. Hay so o weltiima, o feññinaani. Jooni ɗo dari ɗo, omo lemlemna, omo ɓowlini yeeso, ellee cabbiiɗo e huunde ɓurnde ɗum doole. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.